musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare ɗiɗi jolal hitande ujunnaji ɗi e nogasi ɗiɗi ɓataake men ko faati e gurdam e nder rendo men. musidɓe tedduɓe teskuye mo teskiɗen ɗiɗo hen dumunnaji gila réseau sociaux ari ha tenti e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi en ɓuri teskade sukaɓe hewɓe yiilotoɓe jinnaɓe mumen. a tinata ha jiya natal suka debbo walla suka gorko e nder réseau sociaux mbiyetemi ko kaari tongodam nani nenam wiyete ko ni koyndi leydi gonmi mboɗo yiilo babam jiya koyndi leydi. eske ɓiɗɗo mawna ha watta yiilade jinnaɗo mum eɗen gandi yonti ɗon jogotoɗen responsable woni sukaɓe ɓe jibinten ɗo mbawɗa wonde kala sa ɗanni yanke sa jooɗi yanke caggal tan aɗa andi ko an jeyi won responsable ɓiɗɗo no wayi weldini won responsable muɗum andu ɗum yo ande heptin ɗum heptinma jogo kayitaji mum jogo kayitaji ma so e aduna tan wonno cagarte e goɗɗum a andinama ko an jeyi ambassadeur mon nan toon fewnan ɓinguel ngel kayit ha feewa dokka ngel inde moƴƴere inde ma yettode ma dokka jinnaɗo adresse ma aduna deƴani ɓiye goɗɗo mo jibinɗa ne wawi ɗannade ndin leydi hawray ngel cukalel ɓe gonda walla ɓe ndesodira ɓe jibina taw kamɓe jiidi baba goto aduna ne hawni ɗum noon ne moƴƴi keptinen sukaɓe men ganden sukaɓe men tene kadi jaɓen so tawi ko enen jeeyi jaɓen ɗum kala tan mo ganduɗa ene joguino ɓiɗɗo ɗo mbawɗa jogade kala wat feere keptina ɗum gila wadde hoore mum e réseau sociaux winda hen no yiilo jinnaɗo mum ɗum ko hunde nde moni kala foti jottorade aduna o hande ko jultodirɗo gonɗen koye danki gotiri e nder minute goto aɗa wawi yitude kala ko jiɗɗa jiita bande en pop jiita bamma jiita mawni en jiita miñe en jiita foof ko ɓuri hen hamnade kala hen jiilotoɗo jinnaɗo mum jogui ko inde nde yummum rokki ɗum wona inde nde bamum rokki ɗum mbete baabo innimo walla ala mbete an baabo a inni ɓiɗɗo o mbete ɓiɗɗo a yeehi ambassade leydi ma pewnanɗamo kayitaji jogoɗa copie o jogo copie janggo so wi o yilto ko bammakko taw an ha kay ko min woni bammakko de ko min innimo mboɗo jogui copie kayit makko walla mi artirino copie kayit makko ɓen ne jiilo keptina ganda wona aduna o hunde kala ne foti yurnitede pop ene aduna he won jalto wiya ka bamum tawa wona bamum won biyo ka bamum gonga gonka bammakko woto mbaɗen sawru gumɗo e oɗo hen aduna ɓilen koye men walla bonodiren e ɓesguji men walla bonna teddugal ma janggo ngal jogoɗa dañde sabu moni kala ene ɗamini dañde teddugal e manggu mum wonɗo tolnotoɗa aɗa daña teddugal e wuuro mon aɗa daña teddugal e galle ma aɗa daña teddugal e diwan ma wonko curnoɗa feeña indema feeña leñol ma feeña peeña tene kadi ɗirloɗa ko ɗum bonnanma teddugal ma
walla cuuɗoɗa caloɗa ara ha yetto yeeso ma ala ko mbawɗa hen. ɗum noon musidɓe tedduɓe, woni wonde jambaro, woni wonde neɗɗo, woni wonde fasnade ko wi ene yiɗi ko, walla ɗo jolnoɗa e tufde ɗo, jaɓa ko min joli ɗo, ko min de waɗi ɗum, kadi ko min jeeyi ɗum, mi ñammini, mi yarni, teni kadi mi holtini, teni mi inni, teni kadi mi hulani hen, teni mi suuɗaki hen. alay sago ganden ɗum. ɓiɓɓe men ne mbayno leydi e nder laddeli ɗi, ɓiɓɓe men ne keewi, tene kamɓe kala koɓe artoɓe, tene ko jengi ko kala koɓe namdittoɓe jinnaɓe maɓɓe, to maɓɓe to satti ɓitti, kono koɓe namdittoɓe jinnaɓe maɓɓe. kala ko eɗen mbaɗa gardinen haqqillaji. dewgal ne dagi, sa yi suko debbo a yiɗi, aɗa yiɗi ɗum, res ɗum. so tawi goɗɗum heftimama ha yahi hen, a dañi hen ɓiɗɗo, innu ya ambassade leydi ma, fewnan ɓiɗɗo o kayit celluɗo ko ɓiye, jogoɗa copie, o jogo copie. janggo e jaam so tawi ɓiɗɗo namdima, aɗa wuuri, bisimilla. so tawi ka jaltuɗo aduna kam, ma koreji ma jiilo, ay kayiɗo de nani, wara o adda kayit oya, ande ko an jibini o ɓiɗɗo. ndewnen koye men e lawol, ndewnen koye men e peewal. ɓiɓɓe men ne keewi, eɗen beddi ɓiɓɓe men ne gonti leƴƴi goɗɗi, ne gonti diineji goɗɗi. goo, a waɗi ko mbaɗɗa ko, a dañi hen ɓiɗɗo, soit a jaɓani walla a jamnama e wawnere, sabu eɗen gandi soit a jaɓi walla a jabnama e wawnere, walla a ɗakkama ɗum, ala ko mbawɗa hen, walla a takkama ɗum, ala ko mbawɗa hen. eɗen gandi foof ne hen. a felliti yaade innude no fotiri kala jab wadde kayitaji, no fotiri kala jab o wona julɗo, ene ustanma kam teddendi, no ustanma teddendi ko mbannoɗa ko. goo, a waɗi ko mbaɗɗa ko, wona a fewnimo kayitaji, a waɗimo julɗo kam ne ustanma. kono ɓuri bonde fo ka a waɗi ko mbaɗɗa ko, a gayni, a fewnananimo kayitaji, hay sa yimo inde, ngam arde tan wiyede ɓayde ko awon baaba rokku inde ma, dokka inde ma, neniraɗo rokka inde mum, ɓayde koye neniraɗo, koye taniraɓe, koye mabɓe wuurdi ko nden inde ɓurata jaalade, ko ɗum ɓurata wonde. kono sa darni koyɗe o wonta diiniyanke, sabu ɓe cattani, ɓe gona yimɓe sattuɓe. sa rumtima woppi, o wonta diine goɗɗo, wona ƴiiƴamma wontoyi goɗɗum, kadi ana wonti ɗum, sabu ko ɓiye, ko an jibini. ɓiye woni mo juulata, mi yiɗa wiide kefeero. ɓiye woni mo juulata, ɓiye woni mo wona l'islamiyanke, heptinani nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, heptinanima, heptinani diine ma, heptini ko diine goɗɗo, ko ƴiiƴamma woni ɗon. wona an aɗa hirɓo e jama e jumaji, aɗa feewi ga, aɗa woni ga, taw ƴiiƴamma nan to wona julɗo. aɗa andi ko lilɗa ko jengi ko fof, aɗa andi ɗum. ɗum noon momtata ɗum ko jabde ndewna ɗum laawol. so ala ko heddi a ɗum waɗi wat. so oɗo saaha no ardi, kamɓe sukaɓe rewɓe worɓe noɓe jiilorto jinnaɓe maɓɓe ni, an aɗa andi hade natal ma walla hade indema somtede, rewido to ɓiye wonno kala, jokkodira e mum, gartira ɗum, nanna ɗum diine l'islam, ɓe cattani. gandinamo enɗam ma, gandinamo ɓiɓɓe ma, gandinamo hoorema. ko hunde wonde fayida, musidɓe teddu, hunde ɓiɗɗo gorko ɗo yata ha daña 18 ans 20 ans 25 ans, janggiya heeɓi baccalauréat mum, ene yiilo bamum, ɗaminaki on babiraɗo hay fistin, ene weeli tan wiide mi yiiti babam, ene weeli tan wiide mi yi babam. ɓuri hamnade fof komi anda babam, ene hamni. an baba o hoori mum ni ne hamne maɗa, aɗa andi aɗa jogui ɓiɗɗo mo andama, ne muusi.
goto men kala yo won responsable. Sa felliti jolde hunde won jambaro majjum. Sa felliti wondude debbo haw jibini won responsable. Ɓiɗɗo ko mbaɗɗa ko a waɗi hakkude ma e Allah, kono wotto jab ɓiɗɗo o kadi daña caɗele e nder gurdam mum. Ko hunde nde poɗɗen artirde haqqillaji men musidɓe tedduɓe. Sen guddi ndeɗon toɓɓere wonde nde jiɗɗen nadde koye witto noon, ko witto lamgo ceer ene ani ene metti haalde, kono koko mbimi ko sen jiɗi fewde mbajorɗen koye men koko guurɗen ko, en mbawa fewde tindi hankiɗi e daari hankiɗi, yeruji hankiɗi, waajuji hankiɗi, mbiyen eɗen pewnir ɗum hande o yahata. Mbajorɗen koye men koko guurɗen ko jeheten ko. Aɗa waajo neɗɗo ɗo mbajorɗamo ɗo haqqille makko o diwi ɗon laabi temedere e nder waajuma he, waye makko kono ko haydara, waye makko gonɗa koye ñaykinde ni, par ce que haqqille makko e pinal makko ngal e kalta ko no way andude ko kalta ko ni, waye makko kono haydara ni. Sabu aɗa waajo aɗa rokka yeruji Amérique kanko ɓurma andude, aɗa rokka yeruji France kanko ɓurma andude, aɗa rokka yeruji hôtelaji garɗuɗi kanko ɓurma andude, aɗa rokka yeruji gueɗe aljanna kanko ɓurma andude. Sabu hôtelaji hande nanɗo hen, restaurant ji nanɗo, nokkuji nanɗo touristique liyeji mum ɓay kono aljanna ni, ko kalta ko o yiiri yitere makko ɗum o wuuri. Ala ko mbawɗa haalde hame maɓɓere nde so wona ko wuuri ko. Ndaron dorog o hande no wayi hewde, poɗɗe dorog pewnaɗe hande no tanggal ni, aɗa futtuɗa e babiraɗo goto tan mbiya ɗum tanggal nani fewi hunuko ya ha ɓoy wona doyade wona e haalde kecce. Hande ala koɓe donki wadde, haalaka noon sukaɓe men rewɓe, haalaka rewɓe men, haalaka jinnaɓe men, fof ne hen. Mbaɗen préattention aroɓe nokkuji men, waɗoɓe atoyaji, sodoɓe boisson ngaji, fewnoɓe wona gueɗe goɗɗe. Kumtowo haaju mum e ma pop ene wawi hutorade ndimbaji, humta haaju mum ko wela. Enen en ganda woni hunde fof mbiɗen ko tayade. Neɗɗo ne bonneɗo joni joni, suka debbo ne bonneɗo joni joni, walla ƴetto reedu joni joni, taw ko bonnaɗo walla taw ko posnaɗo, ko en nanguirten tan ko sayi sayi kanko wela, taw ko kewi nder. En mbatta enquête enen en gondaka ɗum noon. En gare oɗo hen jamanu mo ganduɗa kamniɗo, alay saago ɓattoɗen sukaɓe men ɓe. Ɓiɗɗo ma gorko o daño haalis ñande kala ma anda ɗo dañata, o janggani won jangga, wala won diplôme, wala won meccal, o a yiranimo won gueɗe ko business o waɗata. jeerto hol o business mo waɗata, mbaɗa enquête ɓiya mo hol business mo waɗata. ñande fof mo jii kalis, sa sonnan bidon nebam sag maaro ɗum ɗo o rokkami ujunnaje 3, hol business mo ɓiya mo waɗata min. te a ɓuuri andude ɓiyo wala meccal o janggani, te wala fof ko gollata sowona business. ɓiɗɗo gorko e ɓiɗɗo debbo kala, ɓiɗɗo debbo sodama téléphone ngaji, sodama ventiloji, sodama paɗe, sodama fof, wala e dewgal, wa ala meccal, wa ala gollal. aɗa ñama tan a luuko ɓiyamo, a watta enquête haydara holko gollata. hande en jettimi won nokku jiya debbo diriyanke mawɗo fina subaka, joguiɗo sukaɓe joom galle, kalanmi mbatta haqqillaji, ko haala dowrowo woni ɗo. o fina subaka ko diriyanke, ko murniɗo, ko labtuɗo, o jogui ko oto makko, kono wo luwi ko appartement ji makko, o jogui ko gérant makko, gérant o jogui ko téléphone ngaji, numéro aji téléphone ngaji, woni toon ko cukalon nde won tokson, hono Abou Djiba wiyata ni ko ceeme don tokson kon cuwa suus, ko kon goni toon. waaɓe no denɗamen sosoɓe, so cuhli katuji ni naate internet, tappi kawre tongoɗe mabɓe, nodda, a hawrata e diriyanke o, kawrata koye gérant o, walla
ka keptinaɗo ka gandaɗo ko jiɗɗa ɓe livre ma suka debbo mo jiɗɗa o so jiɗɗa ko baɗini livre ɗa ɗo jiɗɗa adde ɗo walla ɗo jiɗɗa yo nawe ɗo wo nawe ɗon jaha tawamo ɗon wona ni kanko joɓata ko gila to direction to wona ɗum woni Europe wona ɗum woni Amérique nana Asie nana partout hande nan ɗo e leydi men futtini guite waɗata ɗum ko sukaɓe men wona société ji hoɓɓe mbaɗata ɗum ko enen mbaɗata ɗum ko sukaɓe men mbaɗata ɗum ko bandiraɓe men rewɓe musidɓe men worɓe mbaɗata ɗum heddiɓe laamiɓe koye men ɓe luwanta koye men appartement ji wona taw ko suka tokos jogo numéro ji mum suuɗaki ene feññini hoore mum nodduɗo kala ara jomum e kala weekend ɓorno comci mum fewna ha fewa a wawi wiide ko ɗum ara e jinnaɓe mum ne addi ration ha heewi oɗon gandi kalami ko wona oɗon gandi ko gonmi e haalde ko adda ration ha heewa adda comci ha heewa adda paɗe ha heewa wona ɗon ha fofto rutto e golle mum woni hen guddiri ko salon ngaji cuuɗaɗi ɗi ganduɗon ɗi taw ganduɗa hande ko debbo gardiɗo dayiraji walla gardiɗo hande mouvement ji walla gardiɗo hande coopérative uji walla gardiɗo hande association ngaji walla mantiniɗo ko kañum udditi salon ngaji e nder appartement ji luwaɗi jogui hen secrétaire uji mum jogui hen ɓe halfini yimɓe ne nodda e suuɗayro ne gara ne kumta haaju yimɓe ne jaaha haalis ne naata 5/5 ɗin boituji ene foti ɗi nannat haalis par jour ñalawma sa waɗi enquête holno foti ɓe nannata ñalawma ɗum jomum ne ɗacca kala suka debbo hen mo jiiɗa ne jogui téléphone jarow 1 million et quelque walla maximum téléphone iPhone dernier paɗe ɗe o ɓornotoɗe e pantalon ngaji ɗi e cukalel ɗi o waɗata ɗi ko hunde ɓurde serde hawma noon ɓe hoto ɓe dañata ɗum waɗi hande Sénégal ko leydi ɓurdi welde nder Afrique to banggue touristique ɗum noon ɓattuɗen suka men ɓiye debbo kala ko yiɗi waɗanmo ɓiye debbo kala ko yiɗi waɗanmo hay soko téléphone ngal ɓuttal o yiɗi sa ala ñamlo tottamo woto dañanoyde hoore makko ɓattomo ko yiɗi fof waɗanmo koñmo e goɗɗo waɗandemo andinmo won hunde guila o andinani hoore makko waajomo ɓattomo andinmo ko yahete ko tenti noon ɓen sukaɓe rewɓe resaɓe jiiɗa dewle mumen taw ko cukalon tokoson oɗon gandi kalami ko woni iwoɓe ɗo e leyɗele taariɗe Sénégal woni iwoɓe nder leydi ndi wona taw ko dogɓe dewle mumen ngari moltade mo moltiɗa o ko ɗum ɓe nawma salon ɓe pewnuma hoorema nde ha fewi ɓe mbaɗanma cukul ɓornuma pantalon nga jooɗi ɓe darnuma yeeso darogal ɓe nawma salon hoorema nde lawƴe ha laaɓa pompe ha uura ɓe jokka hen cukuli enjeji original o mbaɗanma cegeneji ɓe mbaɗanma ñamamboji juɗɗi ɓe pentira yeeso ma ngo ha pentiro ɓe mbaɗanma rouge à lèvre ɓe mbaɗanma pap makkima maquillage joɗɗo ɓe ƴeewa pantalon jean ɓe ɓornuma ɓe ƴeewa simis jaɗo ɓe ɓornuma ɓe mbaɗanma koto noon tokoson ɓe darnuma yeeso darogal payta hoorema ɓe ñihlirma ɗum ha nata keɓa nder ɓe wima aha noon ko business min jogui komin mbaɗema ko foof wona gratuit a yoɓat ɗa suusano ha gonta chef alhamdulillah musidɓe tedduɓe ɗum tagui mi wiɗɗo mbajorɗen ɗo ko hunde hawnide way tan kono wiide ɗo mogginɗa ɗo ko ɗo mbalanmi wona ndeke noon waaju men mo mbajorɗen o haqillaji ɗi e philosophie yimɓeɓe e pinal yimɓeɓe hande ɗo haqqillaji tolniɗo ɓuuri ɗon laabi million
waajotoɓe hewɓe nanndiraw ha ngaɓe par ce que ɓe kalata ko ardata e maɓɓe ko puccu paccaji ardata e maɓɓe kono ko haydara wonani ni koɓe guuri ko ɓuuri no fordol koɓe jiyata ko eko jiyata ko wona gotum ɗum noon hol peeje ɗe jinnaɓeɓe mbaɗata ha ngalto sukaɓe ha mara sukaɓe ha paama sukaɓe ha jangguina sukaɓe ha dotta pele sukaɓe won e nokkuji wone gueɗe ko gueɗe poɗɗe wattude haqqillaji musidɓe teddu koɗo hen daƴeten ko heddi ko ko onon jokkitirta hakkillaji mon on paami foof ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen